am pinina na wen ngila yo den ni magu koyemen ngila yo den ni magu koyemen jangde meden pinale gandal sori kuya de Idam pinena na wen ngila yo den ni magu koyemen jangde meden pinale gandal ben ba ko on bangi ko mam mi nyaago ma yafuya
ma jabra am fi parce que gonde problème wayno kon tawrda ni bu sikini an ayi fof no wayni min mi wa saladem kadi mi yani fo ko mo salorma kon tawrda ni sa mo tawda o ko sa o meti sa o do ala fof mo bawmi famde hay bat kon non so tay ko dum aduma gonga gong jebe ay he hagi sa bo do problème mi ala hay gor mbodo wallandire e wodo problem an sa ari pour waldim dum don kay kadi bismillah galle allah galle ma bismillah kay do ko wel ma dum tan won kebara mbodendion on boy ndu badon sino tranquille alhamdulillah machallah voilà mi ala tan fiwi ko dum ni tardindo ham galle joni bim vite fait parce que modenta non ngari bimi ara après mi yew yindirde mon vite fait faata galle ko donc est ce qu'on jino kadi ñu choyi si min yi en kawre mako do ñanden pour yaati galle ma da no expliquer no mo dilo ni yaari non quoi ko non wayne dam joon wana on jindire mako on kaldo si yo mi ka mo normal hadi yo min kalde mo wonde mo pour yaato no quoi ah ko on rv pour yo gargalle il faut pas mona kalmo gong boy nek len ay nanti no ala problème ni min dam on a le premier fois très bien on ngandi pour kebon isa ko jiddon wadde ko mbadon dum il faut ko ndewon to kadije kalte do gardo ngam mi andam mi onon hawdo on jim mi nanmo o ko mi hebbo mi fari sa wa danon kaam e yum pal fotin hay neena mi hor mu rutindu parce que kambe won ko cikkar addi me non ko addi mo wana dum addim kede mballutir gonde do mo jim ko enen didu yo haa hakkunu mere taw eden pidji eden jalde galle he ko kambe kumpo ma ko cikkar hobe cikku dum taw neena won ko gonde do mo jim don kay mu don ko enen gondon kadi pour babum e nenam be mbaw famde hen wal gogo ay batti ala ko pamaten dum don kay seylam bismillah kadi fof so Allah jabi enen ni mam rewum dum to fur rewdo hay batti be mbaw famde inshallah an kay timu rek e ko aduma ho pour amba wolde mi kalkal won hen kam yo yaw a fami dum kay ko yaw ko dum tan addim comme tam bismillah ba hay kon no passe mo bida bi riya dahara bi rutu dahara addu batti mo gerto no sen do o passe we dum to ya do hay Bismillah. Ko noji no mi yewrude ma. Ala nde yewtere ko suma noji rahman ni mi mebra ay nudam ne mbode wonbo wiya. Eh mi mbode wara wonay bat mi anyani mo. Ko mbaram hon danam mi ko fu ko oro problem gaddo mo. Sadi. Wana hay bat goddum. Kadi min anyani mi anyata mo kadi ha aduno gas. Voilà. Donc son jini degle situation. T'inquiète. Kadi jimu sans trace hein. Non, la problème. Sans trace. Directement madam. OK, de toute façon c'est son gatti. Mais wolu mi ne mort non. Non, à la problème. Il faut à la problème. Ngayen ngi jido fo wat. On son gatti taw ngam gal. Inshallah. On nani. Inshallah. À la problème joine. Inshallah, mangi sou mission han ngi dou dani. Inshallah. De toute façon, mbaden non tan comme parade gal. Après mi xamé ara nani. Inshallah. Deg la situation. À la problème. Sans trace hein. OK, non, la sans trace. Inshallah. Merci beaucoup hein. Ay dem ci raw hadi. Ko walle ngone ne programme mission ni il faut wajonindi bodo mo il faut kollemo affaire djay prêt normal isa wonde ani en nawde isa ni il faut kollemo lawol ko boy ne affaire musib bibi gornano konko de fama ko ni han ni min ko won problème mum ngum ko nyori won ngum wawa won min ne jira non kon non ndum fo yejidum tim yejidum ay jidum de mi ka yejidum mi ka banda ka jije mas ko bulu musibe ra fer musde bi non bismillah ye bo ngere ni bismillah passo yejidi passo lay bismillah bani komi barno programme ya atili joni afadan et tiagle mi ara afamide njadin njira placeo inshallah bo ngi kamane ni anke jotan wo urdir ni ko ma di ma tiagle ni ko ma di ni ye inshallah please encore la bismillah Onyale jam nyale jam kuna jamba jam bada sel modum ni da jambe ngai modum ni modum ni jam ta suhabe modum ni anda sel ko tinala o i min kay nyam suhabe hambi hamala der gam kay dem dem be ranga no ke suhabe en sa finde mabbe ha ma nyalla ranga nyalla ko dawno je artu hawa ala do ko jango to tek fon jibi ayde bismillah ma bismillah adim do defo jam yalla be pour affaire bingel men isa adem de do balde fo mine bamba ko min lurdum jonam boni di mbatam da ham me anda satini no jamal mako hakkun mako e aisa alaji mawno bi non hokkam aisa jonon alaji mawno ko jamfi alhaji jamfi alaji ko jamfi jon boni sa waji mbatam da ham
bamaka di fawtaade hen addi bi banum debbo ittudum daharu ye kadije bini wala dewgal man jono kanko ko cali ni bamaka ya raso yida dum yida wala dewgal ko do ko ko yidi kanko dew yidi kadi aisa tara ko wonki ko dum yidi fewna yi ram yidi aisa do ko kam yidi mo jinan Nena neddo yida ko hono fata dum debbo yewara ko buremu e ko nafata dum ndartomo alfa ndartomo ko neddo keftinaado kadi on way jogade tuurula hen giddalama suuro hen kadi dum do cikkano dum fori bendu boyi hande ko tan fori gazu boyi tubuda alfa ma alfa keftinaado kadi alfa ne way jogade yeyi ha sodnama galle dahar dañu otoji mudum an holko jidda wala bo min kalde kat so min kalde min nanu dum den ho kan ko ciulel ne ngel gen saaji ngon ne diidi wayi ne do yidi so yidi hunde ha o yidi mun de ha rewa ko so min kalde so Allah jabi ma min nanu dum haawu yame kay ko biira Allah jina jamfi Allah di mawnam ko ho jamfi ngati haaraka ala fonu min badi dan jon ba bak wi ha mo resa kadiji jon kanko wi o yidi hanko aisa mo diidi balla ha mi nyaama ha mi yar tinu waji no mi isa ma ko ran ko so dum so resi kadiji so yida dum mo jinta kono kanko ha man waajo so Allah jabi kono jamfa Allah jion haawni ko biida ar majji bangere o juldi kalko taji Allah di mawnam yarta ha Allah di mawnam kay gere mum fonjoli Allah jo kelli faade ko walaade on nundu wuro fo jetti gere mun na faade Allah ci hokka baadum debbo ha par wiya jamfi min de somna min de ko na jaban kono non jiri mum baaw kadi hamila tindo no way hamila tindo dum so Allah jabi e jo kay fadam jaade ngon non ko yatun bari ya tour gal kadi jentu to nan de min potta min fi jaade na wona amen su suwa do non non bari few dum de woni ngal de dum na jaade ayi de Allah jini jam fo baadu mo ayi de gira wa won dum wa won adu de bor andi an nenam on nan ta ham ko bun dum non inshallah mabbe mi to hen saw no moji hankini kay fori duudi miiju nena do hankini fori duudi miiju a fori uude miiju cubuda tan ko moddi ko njaha posta postina jinna ma marna jawra ko buure ma ko jawra ko moddi ma ko jawra ko sutur hore ma bone moddi ma kadi yimbe fori njidi sinna de won gonano tan hurtini hore mu kon an holko welan ma nena to holko welan ma mine min jidi hankere ngumada miijo wala mi suba ko dum min jidi reso Allah jabi mi fami waten hakilli maade inshallah neno mam jew so Allah jabi len e dum non salminen e jaara mayno bayrim salminen mo non salmi jabi jaara waten hakilli neno yam banda ne do jaa ko nafara dum mine fo wayno dum ar wayno dum hay hajju ngere sahibi o dal famu njiwi dañi galle dahar dañi oto kon ko jidda neno suu fa ya do jeeri nawmi suu bela yaar fo nawmi hanka da fori idu hanka ni neno yam banda dal mi juule dawol baba galle gili subul subaram dawol ngol artira ci Allah we kam to olon aisa won e jam jam nyalle ala aisa won ko jam aisa won jam to aisa won yar o yalti aisa yalti tabarkal jona mi hala mako jogodi mi hala dem ko hatima ko art jam jam bol bimi aisa mi hokimo isa ngri kadi kedda mi halo kalamu kadi kalamu mi yida ken fawre kongudi mi yida ken wade ga wala to hala ka ko hala mi hali gasi kadi gasi mi hokkamo isa mo hokkimo isa kadi ngandira non mi hal mi wayna himo non ngom hoy nanu dem mi tintina tan nganda dum e tabarkal so arti min mam hala bo mi da wala do alaji tabarkal si yibe ka dani goga kadra ko fenande ambe fenande mi boyi nande ene haale kono mi jabaano mi boyi nande ene haale kono mi jabaano hande no mi jabi holdum ko nanata wiide mo wonde en kaldata yidum ko a rokki gasi fuddaaki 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 kadi mi andi ma gede kadi mi haalan ma fadda mi gasni
mi halanma kala ko bawuda yidde e kala ko tunguda hen ganda min bodo pay tabarikal wadde par nandi man e ogal ogal tuba ngor wondo ko min do hi tuba ko min won kilif gallo kala kalmi ko dum wonata min na mami andira kala beddo jibina do ko min jibini dum kala beddo jibina do ko min jibini wadnam dem lor kala ko bawuda taccinde biddo ko man taccinde wadnam dem lor ala adin dem lorade kay ma hala gas ko wadnam dem lor a fuddaki wona non tan kay adin dem lor wadnam dem lor fata rodde ma boy ton ngari mi nawanta ma ndiyam hande mi nawanta ma ndiyam jangu hala ngaduda do ka so wana ka jofi ngandumi do ko jofi yaadu ala hakku ne mede iyan jam fago ni tan tattan tut dum yaawi waawa won min di alhaji on dara jafi mama min feewi ni kay kono mo ala haye so laawu haye so laawu min ko mi dum dunod ni am yebude sey laawu ngal kuru ga mo haji ha ga min ba ki saaje ngam kadi dan ko jodi do ala min isa won no do en hawo do ya ha wadi ya chaabu mi ja atali ya ha galle kawma usbon sal galle kawma sam hamadin sal jeli kolla bandira fo chalmino inshallah wata chede law jam beber madde jimo ngono so matu jukro ngol non ya yum pay mi ngi boy bonu jimno non ya o holla ngur ngo sen ngal do mi yalta law jam inshallah jettude bandira fo chalmino dum ente inshallah a galle cher basi la fo nye heron wata chede sal jeli so bab mari mom kala maren ya mi chalmino mi ko ni yetti yalla do ñun tam bu wonu noy salende de dido mi joti tam meeri mi tawri ndani isaam ne wonde kadiji maro ko waji no ho jabi mi kay mi tampini horam yaada galle ngayde la adam tawi no ndani babu galle delur ham babu galle su arti man mi halama ko buri yawde ya chaade yo wat fero benni dari min kam to gomi do mo welti hala kulli hali mo welti no fey kadi bodi yetti yalla Salam salam yaldon mbada yalle jaa adu ko juldi e usman mbada sel mbado jaa ar sel lay tambe mawdu ma sa jam allah wone ma jam tanni bismillah jaa woni ga lay tambe gallo way wala ji wadi mawdum ni suga min ci ande gallo ni yewi boy ah ni yewi ken amna rem boy mi amna ko baddo wayas ah baddo sel ga ah ha sel alhamdulillah sama na alfa way um sel um sel mawdu ma sa alfa so yalti suba ah na tar gallo ko minwi ileer alfa joni gidi makko ne jibi ni feewi jibi ni feewi joni galla mon jibi ya galla mon jibi na di celli ga be celli mo alhamdulillah arandi nyandel sun de bayuda galla ne wonno gumi da don kada laawi do brandi non mon ko lawma tay wondi ka famay wodi mi hande yidde artudo ga mbalen haltidde hen lawma nyandel ngunde wonno salaayo en musel mi da wadde ko miti fitanu ma do mi hande mi arado pour mbale yewtidde e law kuma nyenne ko tinu dan dum marsi mi wax e joni holto holto jaato ni situation ni holto jaata hen andi kay do jaram hen min mi jeewi mi jeewndi min aisa ala do baw mi wadde mo hawmur ha mi feewu fa so wana do ngati min ala ko jiida so wana alfa dum non alhamdulillah bayri min mi felliti ngartu hunu kam mi haali ko kalmi ko kadi bi andi ala budda ala no dem so wana o ardo kadi dolam e darndam e fodde biddo e jinnaade fuma mi wadum habiya wona min ko tan woni ko addi mi do alhamdulillah kadi mi yida lawo dire alhamdulillah julde mi ñam sa wadi dum bada ko mujj ada andi démarché o fook an wannu dum bon ko an ari hokki biye biye ko jambolo addi mi yal bayri jam e addi mi tan ko wurtinde ko hiidani hakkunde meden woni hiidani hakkunde meden ko gilli goddi hakkunde meden he cenki mi ari do hen no gardum ni won ko garnomi jewtiden e on sa tawmi do isa
donc mi dañani halde ko jinnomi halde ko kono mi wiino mo mi artu artirimi non hande no gummotobi non de ko kalunomi ko woni Guilli hakkunde maada ko hande burmi tiddi hen hande dum buri bendude mi e sabu famde mi to tolnida e am do hande Aisha so wonti mere halan ma gonga so tay mi wasima ene way ko no wasde gunda mo e waddi den to nyakkata wal to mbasara ha mbasa gurdam ma don afurhani wayru don dum addimi do handi yidi tengtinande ma tan ko handi burmi jagguti handi burda tiddem handi burmi yiddem ko dum jinnomi ardi mi halan ma dum gandira kadi non alfa nani halama kadi mi weltani mama kadi alfa sinne ko sago yitere wayra se bu aduno fof asko deri ma bi mi yida a foran dum jabti se bu ka horam kadi jama mi wala dañi ken buruma ay aduno kono hande to gommi do horam de ne uddi ala fof beedi dum so wana nen e bab problem modu woni hakkuli mab hanki billahi hanki natti wonde hanki be biyanom ko mi subu kono hande mon ma fofo don to ko hor mum on problem non min so mi dañi dum bonmi ko halandem sibu hasko wana dewgal so dañi problem bonmi ko rendude ma hande to gommi do mboro tempi ha do la hakika joni non so tay wonti en hala adan Musa kam wallahi kono adan kay julde min mala mi yade mala mouda ni sona ko warte famuy tan kadi ken seyla adan di dum wona kadi ken seyla wadan ne kadi ka jum kongol sa so tay wayi honda nan Musa kam kon non alhamdulillah tinu topitu ko biida ko Allah jabi topitu dum wona Allah jabi dum ko hajam dum ko hajam bari nyaagi ma tan yafuy mi yaa mam a metini nyamden mi yida metundi den mi yaa mam jundu mi yaa ko wasse famde tan e hala kana wayni minen min biimo tan ko yo subo an non wonna yiraani wodo nonirda ko gom non te Ousmane mi salmini mi yaa mam mo jibi salmini e jon jon non goddo gal gal non woni ara fami tan gal non woni mo ara fami tan ar jogi orange moni ah bi jogi e mami mañ wadi en envoyer a jaram asoko chaban ji u der kam kebak mbal to da jundu mi yaa merci sen ja ma faari mi salmini dum ja mo non ja ja ko salmina alhaj sabbe mon fi sen ja dum de badax muy ni kay watte do jefti engagement ka kelifa jewat yettindi gere ma ci moji ben bon hedi bisan ha wayno hay batte medani kewda jimmi kede ko gummuda sabu addimi han tan ko jewtude sabu won goddum dum jinnon halandem e li sagu non ba sa wayti e wonon sa hambaaben haldude mbere trouver une solution e ko wona dum ko ko jinnomi yewtande mo goddum ko sehilam mabbe be ngari gal kadi be ngari no yidim woni kajja e toli no be ngari de won ko be jewtinimi mi nani e mamin kalti dum wonno e miijam non ko somi ari do mi nelma e mabbe famdim ko be cowli jaabeli ko ko an jogi ngol jaabul nde wonno ka sehil mabbe jimmi non so tawi be ngari do yen ya wi alfa ari do o wi on ngari no galme ko kaldon ko ton non ko min jogi jaabul ngol e on sa sa namdo da ko be kalnu so be kalnim ko podda jaabade ngo sa wi ey min ko ey sa wi ala min nen kadi ko ala alfa kori ko jam ko jam bolo mbodi sikki kon musibbe on ciudu ndirta hay batti so be ngari tan wirubi no mbimay mi inshallah non jimmi mbada Aisha inshallah kadi mbasa woyti nganda bojji e ala ko mbayi gaynudo hay batti kala ko jiida e aduna en jogi ko safrata dum kadi min mam wadi hen dolam e foddam e kala ko bawmi ha hunde refta lawol inshallah min ko antan ko mbida fof dum kadi so Allah jabi mam wad fof ha dum do refta lawol salje ni halama no ala problem to gommi do ni gommi koy yaade aduno ham tan ko dum do jonnon benem ya
gogo so ari e bamma mbiya mi rewin do bon mi ari salmin de be maro mi tawani bi do hen occasion ko an tan tawmi do hen dum c'est déjà important parce que an ni jewannum ko mbiya mi salmini bi mami arto e gayen lawol gongul sol jemi kadi mbayndirta sap mami may nandur telephone sol jemi kon na ñen fofu ni tan kon ni jirma mi hanni kam ngundam be yidi ma kadi jaaram mi weltani mam salmini galle men dum non merci beaucoup tin so ngari mbiya mi salmini gogo nani inshallah si tu non gogo Thank you.